Assalamu aleykum, jama Sénégal. Assalamu aleykum, promoteur ɓe ɗo Gambie e Sénégal e Afrique. Assalamu aleykum, artiste jon e fans club makko. Haray innde an nden ko Mamadou Aliou Bari, kono ko mi noddirteeɗo Bari Ngor, promoteur ɗo, mi woni PDG Vision Evention, ko teddungal on kono bela woni ɗo ni. Donc, haray ko ɗum, ko welo welo wonani lan. Welo welo noon ko ɗi tati hannde mi heɓi. Go'o, yo mi jooɗodo e Mboma ɗo e conférence de presse. Hilan tawa e premier promoteur jo addugol Mboma e Sénégal. Fewndo on tuma noon hari Mboma no fuɗɗaade, minen kadi men fuɗɗaade. Hari men fof ko men apprentiɓe. Hannde Mboma woni artiste international. Minata minen promoteur ɓe mi woni international, kono men tawa e wonaɗo e noddede promoteur ɓen fewndo ɗo e nder communauté guinéen o. Hannde si tawi mi rétribué ɗo e Mboma wowlugol fii ɗum ɗo, haray ko welo welo. Welo welo ɗimmo on, ko taw promoteur on fof jooɗoto, médiaji ɗin fof daro waɗana conférence de presse artiste ɗo e Sénégal. Sendi, minata ko première o, mais no tawa kadi e première ji ɗi. Welo welo tammo on, ko union onon média on, ko mi yii kon, tawa hannde média on fof wona e huunde wootere, ɓe hikkina gooto yeeso fii couvrugol culture guinéen o. Ɗiɗo tati la wondi e majji. Mi watta ɗon honɗum? Mi toro en fof men continuegol o lancé ɗo. Mi weltano Général Bari, Saykou Oumar e Ibrahima Diallo ɗo, ɓeɗo fof c'est des promoteurs. Mais mi weltano Général Bari heɓugol initiative iwgol Gambie, ara tawa en enen promoteur ɓe ɓen Sénégal ɗo, organise e men concert ɗo e Sénégal. Général Bari, félicitations. Mi weltanima, himen teddini kadi ko waɗɗa kon, menen kadi yottande nde men yahay men waɗa concert Gambie. Parce que ko ɗum noon ko woni kon. Ko watti ɗon, fii ta juutu, ko appel mi noddata communauté guinéen vivant au Sénégal on, soutenugol culture on. Na soutenugol lam min Bari, ma soutenugol Digue Bela, ma soutenugol Mboma, ma ɗum soutenugol Saykou Oumar. Mais culture on, koko hawtuɗen. Si quand même moƴƴay hannde, ko culture on hikkoto yeeso. Parce que ko ɗum ɗo wawata fottindin en nokku ngootum, fii en jooɗo, yewtiden piiji ɗin. Hara ko hoore fijo, fijugol jala. Hara hoore na gere, wona piiro. Parce que ko artiste jo jooɗi wo, en fof men, en écoutay musique makko on, jooɗen nokku ngootu wowlen. Haray ko ɗum ɗon mi tori jama on, yo won huunde wootere. Encore une fois, je félicite les médias guinéens au Sénégal pour o nde mojobere tummodira, jogondira ko jogondirɗon kon. Haray lan tori kadi promoteur on, yo jogondir ko Général Bari waɗi ɗo kon, promoteur on fof tummodira ko jogondira, no neɗɗo gooto, baaba gooto. Soutenen artiste ɓen, artiste ɓen soutenen. Haray si mi ƴetti parole on, ko an fen ɗon, min naw merci et félicitations au promoteur M Prod du Sénégal. Merci.